andi ko fodde hakkunde ma e ese walla hakkunde ma e kawiraɓe ma walla hakkunde ma e ɓadiɓe ma sawi aɗa jogui kono nak joni waɓene yamɓe kamɓe koɓe ƴettuɓe sukara koto ɓe batti ɗum faaro ɓe batti ɗum comme genre xew ɓe adan ɓe mbaɗanno kilo sukara joni ina yaaha ɓe mbaɗa ujunnaje 5 ina yaaha ha joni ɓe batti tottirde or tottirde galle 2021 oɗo ko yalti ko min eko jimi ko joni ɓe batti tottirde ko or te a yiyat yimɓe ɗiɗo ina gone nder galle oɗo hoɗani ɗo ƴettana ko appartement oɗo woni ɗo e galle kañum fittata kañum lawƴata kañum defata so tottirgol sukara korko yoni joguiɗo appartement o soni ara addata ko or yaado e bongoji adda jasinér uji brodé autriche foof so addi totte et pourtant kamɓe ɓe jejjiti pittannoɗo galle o lawƴannoɗo ɓe jejjiti on ɗon te ɗum ɗon ɓe ƴetti ɓe mbaɗi ɗum ko faara won hen joni comme no oustage haaliri ni sa tottiri sukara korka hande hikka tottirɗa mballa kam mbo wuuri tottira mbo wuuri a tottirani tan ɓe gonata koye waddema garuwale ma jafɗon noon pularo garuwale dijje ɗum hono haalirɓe gonata koye yennudema ɓe gonata koye malludema ɓe gonata koye ɗuminindema kadi hay sukara korka ka aussi ina wonko woni hen won hen kadi mbattata nokkude ko bottaje comme bokko soɓe mbaɗi kumtari ha paari après ɓe nokkat bottare ɓe nawa joni ɓe mbatti ɗum ko faaro et pourtant wonano faaro ko fodde tan koko yooɗi tan hande totta ese mbiya ɗum ɗo sukara ko kono franchement ɓe ɓurtini hay goto wiyani yon mbaɗ oruji yon mbaɗ ɗum ɗo saabu on mbaɗat sorale won woɗɓe ɓe ganduɗa ngala ɗum noon kala tottaɗo sukara ko wayno sukara yo jaɓru saabu Allah kala tottaɗo brode autriche walla totta ko wayno or yo jaggir ɗum saabu Allah wasa wadde jennali wasa wadde garuwade saabu ɗum ɗon hewɓe hande won sukaɓe rew hewɓe de korka ka ari min mi yi ɗum koɓe ummiɓe galle mabɓe ɓe kooti galle yummabɓe par ce que holɗum koɓe mbiɗo gorko makko yo tottumbo ombo nawa sukara koor gorko tottimbo ujunnaje 2 o wi ala o yawi ɗum o wi kanko mawtatte ujunnaje 20 ko cooɗowo vaccine ji ko cooɗowo fofof omo nawa gorko wimbo mi ala o wi wadde mi hooti galle babam moƴƴi kay la ɗum ɗon ko probléme aji ganduɗa koɓe hewnuɓe ɗum ɓe gaddi probléme aji e nder dewle ɓe gaddi probléme aji e nder galleji et pourtant lewru korko ko Allah wi hen ko jaam ko lewru bonus eɗen foof en ponno rendude gonten goto kono aɓe ƴetta ko wayno sukara kor aɓe gadda probléme aji oustage ɗum ara kam sukara kor ko fewani yoɗani mbeɗa foti mbeɗa ɗaminiide kono noon gaddanɗomi sukara kor kane yaade bongoji hay ɗum nene mi añani kono gadduɗo sukara mum ɗum ne mi añani andene beɗa ɗamini rokkude sukara kor tan kay koye réponse wuyi tan machallah min heɓani sukar korko on message kadi mi yiɗi oustage haala hen yo sukaɓe rewɓe ƴettu sukaji korken kokka sukaɓe worɓe ne moƴƴi hen oui andi moƴƴi hen andi ɗum ɗon anani andi ɗum ɗon ala poɗɗo wadde ɗum wiyetake tan ko gorko tan foti hokkude debbo sukara korka walla ko debbo tan foti hokkude esmum sukara korka an aɗa jogui ko semori rokkuma ɓurɗa doole tan ɗum fawaki e debbo ma walla gorko ma ko kallanɗo ko ala foof ɗo windi hokkam sukara korka mi nawana galle nenamin walla kaari en so tawi ko ujunnaje 20 jiɗɗa mi rokkanima jiɗɗa ko yaade a yahat an gona sukara korka jinnaɓe ma min mi ƴeewa debbo miskine min gonda ɗum ɓuranimi saabu neɗɗo so tawi ɓuranima yonet ittu jawdi mum ene rokkuma aɗa nawana woɓɓe so tawi o dañani ndin jawdi ko kanko hoore makko o ɗattuma ɓuranimo ɗum yoya kono noon oustage so wona ɗum o lertete o yennete epi neɗɗo yennete koye fenade neɗɗo yennete koko o yenni min sa yenni kam e ɗum mi waɗat fierté par ce que mi weltoto hen neɗɗo yennirte koko yenni ɗum wowi ko o waɗaka barke wowi ko ala diine kono o rokkanimi ko nawammi gallami sukara korka mi mbiɗa jogui so tawi mi ala mi hokkatama so tawi kanmi koye ñamde men enen tan ɓe ñamen so mbiɗa jogui noon ko min nawanta esam sukara korka mi nelatama ay wonko oustas wonko neɗɗo yendirta neɗɗo wonko neɗɗo yendirta neɗɗo
wasde kadi tigirigui ha joni ɗoftade gueno ene jeeya hen aran yennude julɗo ne harmi lakhdari addi ɗum won tiharil muslim nde o wiyata ne harmi nde wiyata wonde ne harmi fenade alkadibu wal ghibatu wan namimatu ko rewi hen wan namimatu wal ujbu wa ru'yatul fadli en wa riya'u en ha wa intiharil muslim en fof nan toon nde Allah wiyata ne harmi fenade de nde hadi nde lakhdari addi fenade ne harmi o wi ko ene harmi en julɗo fende ne harmani julɗo ñoode ne harmani julɗo rendinde yimɓe ne harmani julɗo ñohde ne harmani julɗo hawtare ne harmani julɗo yidde tinede no hande ni hande kala ko neɗɗo waɗi o yotine ɓuuri yen cippo kam e ɗum harmi deftere nde gaɗiɗen janngude nde gaɗotoɗen janngude saria nde ko lakhdari nde wiyete kayre haali ɗum harma woɗɗori ɗum gaɗoɗa janngude e dame gadiɗe machallah tabaraka ene harmi ene harmi ene harmi ene harmi yennude julɗo nan toon ne harmi yennude julɗo darata yenne neɗɗo ko hunde harmude so neɗɗo waɗi ko yenni ɗum en tant que o waɗi koko yennimo ne waɗi foɓɓe yennudemo neɗɗo yennirte ko o wala diine neɗɗo yennirte ko omo waɗi fodde o waɗani fodde makko hakku makko e Allah kono o waɗananima sa yennima tooñmo saabu waɗɗaki hay ɓiɗɗo hoore mum wona farilla ittude ne hokka jinnaɗo mum et à tous les temps ƴeew ɗo sorot ɗo waɗi gasɗe ɗo cukka so ɓenni ɗon wona farilla e dow ma sakka goɗɗo jawhaji mum ala fof ɗo yemira yonen hokku esum hokku esum yemiraka oustage est ce que holko diine wi aussi aɗa rokkane par exemple mbeɗa rokka dijjir du hande mi adda bongoji yimɓe fof aduna fof fawa hen yitere mum mi waɗ ɗum tiktok mi waɗ ɗum sinap yimɓe fof je hande holko diine wi hen donc aɗa rokka neɗɗo aɗa holla par exemple aɗa holla aduna min mi rokkiri eyyi ɗum waɗi ɗum woni ko kallen joni riyaw yeengo nelaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam dokkal yooɗi hen ko saɗa rokkan neɗɗo aɗa rokkiramo ñaamo ngo yota nanago tinani aɗa rokkiramo ngoɗo junngo taw goga tinani ɗum woni dokkal kono dokkamo gayna kalanaɓe am rokki kaari baraji ɗi jeehi bakkat lomto ɗon saabu a waɗi yeengo ko sirku tokoso sirku way kono kefiragal wona yeengo sirkul asgar wiyete riyaw sirkul asgar yeengo ko sirku tokoso sirku mawɗo ko rendinde Allah e hunde sirku tokoso o ko yeengo wadde ha tine sa waɗi moƴƴere a waɗi statut yo yimɓe jii nde moƴƴere a waɗani kaari ha ɓe jii a dañi hen baraji ma haari ko yiidi so yimɓe jii tan ko jiɗɗa ko a dañi ɗum a tawata toon haydara sa yeehi janggo kadi ma jaafoɗa dijjir mi mbeɗa jogui dernière question sukaɓe rewɓe joni aɓe kewni ko gandanɗa hoore ma ɓe gonata wañ mabɓe aɓe ndefa joni kala koɓe ndeefi ɓe pilmat ɗum ɓe mbaɗa ɗum poste ɗum kadi holko diine wi hen fof de ko fijirde neɗɗo ne haɗa fijje Allah o wi ko afa hasibtum annama halaknakum abathan wa annakum ilayna la turja'un o wi onon julɓe onon yimɓe beele cikka toon tagiri mon ko fijirde non Allah wi beele onon cikka toon tagiri mon ko fijirde walla onon kam on jogorani artude am ga beele gardon aduna ko on mayata Allah wi ala wona noon mi tagirani on fijirde gande ñanane ɗe mi tagirani on fijirde o namdi beele enen cikkaten ko fijirde o tagiri en ala o tagirani en fijirde deke fijje wona hunde dagui neɗɗo ne wawi weltinde fitade mum taw ne yaade diine ne waɗi liberté neɗɗo ne wawi jogade diine o welto hen o wela hen o daña fierté ɓerde makko uddito taw wona fijirde defde ene filma en defde en waɗa statut ji en fof ko gueɗe fijirloji jeeyaka hen saabu ko hollude yimɓeɓe mbiɗa wawi ma dañ miskino Allah jiiɗo ɓerde mum fasa hen oɗo defi ko guertoɗe omo hollami min mi ala hay gejje taw heɓata min mi heɓata hen
way kono defde e nder galle galle fof ne uura ñaama an goto a ñamina he goto a ñaami goddo woni ko mbimi ko ɗum ne kadi fayi ko kabine ɗum noon fa tabarakallah mboɗo sikki rubrique o waɗi fayida kadi firama faccirama oustaz ari en haadirni hen kono noon en gaccittu joom ɓori loppo ɓori mum ko saami fof watta e wowro loppane haadirti hen ɗum noon musidɗam Pape hakkude ma e on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni machallah gawlo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni Harouna Ly fa tabarakallah mboɗen noon ɓooyi fadde guila nane e ɗemɗe ɗe nana gara godduɗi ɗi tigui rigui nana ndekmo woni haadirti hen ɗum noon sikki ala ko ardi foof hande hol namdal ngal gaddanta min taw noon fayi koye nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam machallah ummorade e lafño ɗemgal ma fewde tigui rigui o mo gandanɗa hoore ma kañum woni al oustas assalamu aleykum oɗon ƴoogo jurto soppo jolo oustaz ceerno Yaya Kane mi salminima mi juurima alhamdulillah sa yi dijjeeɗo Abdoulaye Kanté pewji feere wonande ya arɗo e télé fulɓe aduna foof yemma min gandi no mbaɗa wonde gandu min gandi kadi no mbaɗa yankinade kadi min gandi no mbaɗa humpitade nelaɗo sallah sallam mi haalino noon dijjeeɗo mbimi min kala mo gaddumi ɗo tan ko compitide nelaɗo sallah sallam nde won noon en dañani ko ɓuuri nelaɗo sallah sallam ceerno Yaya Kane min jiiɗi namdade o ene jeeya e ñalawmaji fof ne wiye ko ñalawma altine ɓuuri moƴƴude ñalawma altine ɓuuri moƴƴude waɗi noon ɓe mbiye moƴƴereji kewɗi gadɗe e nelaɗo sallah sallam nelaɗo kam ari kene moƴƴi ha paari kono mi sikku gueɗe kewɗe ɗe o dañi ɗum ko ñalawmaji altine joni noon min jiiɗi paccirana ɗum yimɓeɓe keɗo ɗum oɗon saaha min ganda ñalawmaji altine ɗi manam holko nelaɗo dañi e majji walla no wirete ñalawmaji altine ɗo nelaɗo ferno walla nelaɗo jaɓɓano madina ko altine nelaɗo dañño ɗum ɗo altine walla malaika Jibril arnomo ko altine e ɗeɗon gueɗe cifonɗa min ganda ɗum altine o e kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam annabaɓe fof kala goto ne jogui ñalawma mum o jeeyi kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko Allah hoore mum suɓanimo ñalawma altine hatta aset ha alarba ne moƴƴi aset ha aljuma ne moƴƴi kono ko Allah hoore mum suɓanimo altine gila o arani e aduna e aljuma saabu nelaɗo Allah ñande o eggata e bammakko aljuma wonno ñande o eggata e bammakko no pamirten ñande o eggata e bammakko jippade mo e nene makko ko aljuma wonno ko ñande hen wayi wonde aljuma no Seydi El Hadji Malick wiyata laylal arubati halla durru fi rajabin mal munadi yunadi musmi al fay aljuma jamma alhamisa jofi aljuma nelaɗo Allah o jibina ko altine dimanche jamma 5 heures du matin wiyama ko jibina ko dimanche jamma o wiyama ko ma wiyete altine wiyama ko hakkude ɗo o jibina nde altine o weetata taw nelaɗo Allah yaldi woni ñalawma altine altine o inna altine o nela altine o feri ummorade Makka o waɗi e lawol he semaine feri Makka yetti Madina altine Madina jaaɓi sabu dañje moƴƴere armantugiɗo am joom ñalgo iyo annabi on woni la ilaha illallah feri Makka yetti Madina altine Madina jaaɓi sabu dañje juuɗe molɗo aramantugiɗo am joom ñalgo altine annabi on woni ɓurna la ilaha illallah ayyuma khadijatu heɓi barke altine ko ɗeñuno ɓerde ɓurnaɗo wiide aramantugiɗo am joom ñalgo altine annabi on woni ɓurna la ilaha illallah ayyuma khadijatu heɓi barke altine ko ɗeñuno ɓerde ɓurnaɗo wiide aramantugiɗo am joom ñalgo altine annabi on woni ɓurna la ilaha illallah o wimo hema joom ñalgo altine aɗa andi jooma ɗewtajumaɗo arama
armantu gido am jom nyalgo altine annabi on woni burna la o wi mo he maɗa jom nyalgo altine ada andi joma habiza mbaɗa jungo maɗo armantu gido am jom nyalgo altine annabi on woni burna la jibiru arno koyomo altine wi ɓurɗo iqira mbaɗe juuɗe mondo armanto giɗo am jom nyalgo altine annabi on woni ɓurnaɗo jibriru yo arñomo altine hen Allah joma Ustaz Cerno Yaya Kan armanto giɗo am jom nyalgo altine annabi on woni ɓurnaɗo juɗe mon dow jibriru arno koyomo altine wi ɓurɗo imira la ilallah armanto giɗo am jom nyalgo altine annabi on woni yiɓe annabi mbaɗo juɗe mon dow l'islamu welte sabu dañde altine peññinɗo annabi wattode alimalal armanto giɗo am jom nyalgo altine annabi on woni yiɓe annabi mbaɗo juɗe mon dow l'islamu welte sabu dañde altine peññinɗo annabi futanaɓe ɓale juɗe mon dow armanto giɗo am jom nyalgo altine annabi on woni yiɓe annabi mbaɗo juɗe mon dow kala goto tinti o yawmo altine heblima jaɓɓade ɓurnaɗo fati bintu armanto giɗo am jom nyalgo altine annabi on woni yiɓe annabi mbaɗo juɗe mon dow kala goto tinti o yawmo altine heblima jaɓɓade ɓurnaɗo windere armanto giɗo am jom nyalgo altine annabi on woni ɓurnaɗo a waɗinimi ɗum détail nelaɗo Allah jibina ko altine inna altine nela altine feri altine yetti madina altine خير المرسلين أجازر كل الورى noon o woniri kala ñalawma o altine ɗum kanko hoore makko o yeehi ha o watti horde watti mawninde altine saabu altine ko ñalawma makko sallllahu alayhi wa sallam خير المرسلين أجازر كل الورى مصطفى ɗum waɗi o wi kanko hoore makko omo ummo altine omo ummo alhamisa caggal nde o maayi omo ummo altine omo ummo alhamisa o ummorto alhamisa e altine ko darde windere nde kala ko golluno ɗen e bakkaruji o joƴƴi annabi men wi ñande jamma altine golleji leñola mi holle e moƴƴere ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo wi kala jamma altine golleji leñola mi holle e moƴƴere ya rasulallah l'islamu welti sabu dañde altine peññinɗo annabi wattode windere ya rasulallah muhammad waɗi saɗa yiiɗi foftude tan a yiɗat nelaɗo Allah pofta sa yiɗi foftude ñemti nelaɗo Allah sa yiɗi foftude jikku nelaɗo Allah janggu nelaɗo Allah ganda nelaɗo Allah ñemtina nelaɗo Allah pofta سليان يا إلهي أنا أعرف موضع أن محمد المختار في العقيدة سليان يا إلهي أن محمد المختار في العقيدة وليس نفع على حب بلا أمل وتبيع سنة اليوم فما وصل شيئا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمد
المختار في جود من وليس نفع على حب بلا أمل وتبيع سنة المختار لا إله إلا الله وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمد المختار بعد عزينا المختار أي مختار يا رسول الله مختار جبنا محمد مختار جبنا محمد مختار محمد مختار محمد مختار مدينة محمد مختار مدينة محمد مختار بيعت الله محمد مختار بيعت الله محمد مختار بيعت الله محمد مختار محمد مختار محمد مختار يا رسول الله مختار مختار يا مختار النبي مختار والنبي مختار يا رسول الله محمد مختار يا مختار محمد مختار محمد مختار أيدو بدو مختار النبي مختار شيخ عمر ويلي مختار شيخ عمر محمد مختار محمد مختار بابا يا محمد مختار بابا يا محمد مختار محمد مختار محمد مختار شرع الفنان النبي مختار من جاري بالنار مختار من جاري بالنار مختار أنيد النبي مختار صنفاتي أو مختار شرع عمد كان مختار شرع عمولي مختار أنكد النبي مختار أنكد النبي مختار يا رسول الله مختار جلنا دمكة مختار في مدينة مختار في مدينة مختار مدينة مختار مدينة مختار مختار بعامنة مختار تانم كينانات تانم حزيمات تانم مدركات تانم إلياس تانم إلياس تانم نزار تانم نزار تانم خالي تانم فيه تانم مالي تانم نادر تانم نادر نادر مختار يا رسول الله مختار اي مختار بمان غديجم دبغاتما ابلاي امينه يبي ام يا رسول الله مختار يا حبيب الله جنود مختار باده مختار جنود مختار باده جنود مختار إني مختار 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 أنا مختار أيوه مختار أنا مختار أبو مختار يا مختار يا مختار يا مختار يا مختار الله مختار الله مختار مختار النبي مختار أيوه مختار يا مختار الله مختار يا رسول الله مختار يا مختار يا مختار جمع جبنار يا مختار جمع جبنار يا مختار جمع جبنار يا مختار خير الورى مختار يا رسول الله مختار بعد جود مندو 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 مختار مختار يا رسول الله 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 عبد الميقي ربنا يا رسول الله سيدنا محمد بيد من اغند سر ما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الميقي ربنا بيد من اغند سر ما مبدلم تكاوني للنبي بل بيد تيجي اجلما محمد
hay sinno limtude ɓuri giɗam mi gasnata ɗum ne malema qur'ana ɓuri yawde yimɓe fo ɗi dokke jomen ɗe rokkuma refti kammuji ngabbuɗa ceediɗa zati taqoma ya rasulallah baroɗe majjani holi nabi duule kami ndiwri anduma hay lella gasnuba paabiɗa ya rasulallah ƴeew hay lella gasnuba paabiɗa muyninoyi artinotima rulde ene tima hoorema kala to jaaɗa ne rewe ma ƴeew lekki darinoki nodduɗa fobre mum yarinotima ya rasulallah mbaɗeni mawninen ya rasulallah ƴeew fondu lelni e wimboma muhammad ene wirna hakkille andema jabala ɗilima geese mum ina suddagite anƴayidema nde ɓunduma isara mettuno mbayluɗa inde notima welti ha ɓurti dahmugol wontine amane ɗoftima muhammad newrema kaaƴe cuɓimi berriɗa halki anɓema womara e may tan ko seede ma kono noon ko allahu wonirama so walde sati gardoɗa hay jabare ɓene goɗɗoma muhammadu rasulullah yeeso ma laabti danugol nelaɗo ndow ko yooɗi yeeso ma laabti danugol so jeese ɓawli e walde ma hindulati miske nandata to jooɗiɗa wura hinduma enen fo baɗeni juuɗe men mawninen seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni bamum faati bintu bamu ruqiyato bamum ummo korsum nabi hoɓɓan jetten rabbi jomen jomne maɓɓe jo jilbani mantude nabi woni ma giɗo wallam yarde kono noon ceerno yaya kan saɗa manta goɗɗo woto amad saka yomde heene hanani hey tumbalewo amadou kume teysan nabi solillahi aɗa wasa wadde téléphone ɓe mbaɗeni seydina mouhammad ceerno amadou kan mawne ceerno yaya o wi seydina mouhammad wale muñal kamen uɗɗan hono nabi ala ko kecco ɓerde ko ñawɗo dotal ɗum nder o serani kono nabi teddinde mo ɓe hono nabi ala waade sukaɓe ɓe jojja ya rasulallah muhammadu narumu sana al-mustafa بعدما أتى سناء من الهادي عليه جميل فما زال منقولا من أصلاب أهر إلى ديبة الرحمة نعم أصول ثم نظرات الدين ثم نظرات الدين سايه فوت جماجي ننتون jamaji nan don ko be wirdo tijaade ngare jehen foti ngare jehen foti jumaji nan ton jamaji nan ton ko be wirdo tijaade jehen khayra law ko be wirdo tijaade jehen paate
Sénégal ko ɓe wirdoɓe Tidiane Ceerno Tidiane Ba Alaaji Mamma Seydou on wirdino Tidiane jehena Madina Gounass jehena Madina Gounass ko ɓe wirdoɓe Tidiane Ceerno Sama Sarr ko wirdoɓe Tidiane Ceerno Aliou Thiam ko wirdoɓe Tidiane Ceerno Boyim Naajo on wirdino Tidiane Baba Alpha Wan kay wirdino Tidiane Ceerno Amani kay wirdino Tidiane Ceerno Bannor Wali kay wirdino Tidiane Ceerno Daouda Tall kay wirdino Tidiane Ceerno Omar Ñaay kay wirdino Tidiane Ceerno Omar Duuɗo wirdino Tidiane Jinnaɓe Fuuta kay wirdino Tidiane Bamul Dijeedu kay wirdino Tidiane Bamul Dijeedu kay wirdino Tidiane Bamul Khadijatu kay wirdino Tidiane Bamul Ablay Kan kay wirdino Tidiane Ceerno Amo wirdino Tidiane Bamul Ceerno Yaa wirdino Tidiane Gareje hen Fuuta wirdoɓe Tidiane Gareje hen Fuuta wirdoɓe Tidiane mbaɗe juuɗe ɗo koɓe wirdoɓe Tidiane mbaɗe juuɗe ɗo koɓe wirdoɓe Tidiane mbaɗe juuɗe ɗo koɓe wirdoɓe Tidiane en fartanni wirdu Tidiane kadi mayden hen ɗum woni ko moni kala ñagoto gueno caggal hay goto wawa haaldude ɓuure nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kadi kala ko woodi wodiri ko sababude makko konko woodi gila godal ala ɗum noon sikki ala so tawi almuɓe ɓe gaccama eɓe mbawi yaddo ha weeta eɓe jima e makko ne tawno ko yimata e makko ko ne heewi jamma goto gaynani ɗum fa tabarakallah machallah nde tawno ko konko golli ɗum noon eɗen gandi mo haali nelaɗo Allah haala Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ɗum noon emin jiiɗi garana en e holi gonɗo Cheikh Tidiane ɓe gaccuma pira paccira so yiiɗi so ɓooyi seeɗa tigi reɓe dokkuma essence eyi machallah en mbawa haalde nelaɗo Allah en kalani Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu saabu way kono gattugal e sofru mum ni ko jiiɗon ɗo ko fof ko faydu Cheikh Tidiane woni ɗo radiyallahu taala anhu naam ko nelaɗo Allah woni fof nelaɗo Allah woni khairul alamin woni kala ko woodi koye godal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono nde wonno Allah ene yiɗani en jaam goɗɗo jantowo e jaam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o rokki en taniraɗo o rokki en gorko e nder worɓe o rokki en arabi o rokki en waliyu Allah mo ganduɗa timminɗo waliyagal woni cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu Cheikh Tidiane ko africain ɗum ko fierté men enen Afrique naaɓe kadi ko Afrique ɓadiɗo en ɗo woɗɗani Algérie nanɗa inchallah aɗa wawi ƴettude oto jaaha ha Algérie sans probléme woɗɗani ko ɗon Cheikh Tidiane jibina e wuuro wiye Ayni Madi ɗon o jibina koye suudu gandal Cheikh Tidiane jibina koye suudu gandal o tawi ko gandal o tawi ko sharifagal Cheikh Tidiane ko sharif yummum e bammum hayti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane janggi e nder 7 ans makko duuɓi 7 makko o reeni ko wiyete alquran Cheikh Tidiane ko 7 o reeni qur'ana ko heddi e gande tampani yow Cheikh Tidiane ko 7 tan o reeni qur'ana ko heddi e gande tampani nde o dañata 22 ans kala ko neɗɗo ne janga Cheikh Tidiane jangi wawi so yimɓe mbiyama poti on puntaɗo nde o dañata duuɓi 22 taw o jangi kala ko jangueteno ƴewmin ko ɗon ndenirmi Qur'an 22 ans ndenirmi Qur'an Cheikh Tidiane nden gayni janngude min kam mi yennam min potani
ko gando jangoɗo pamɗo gandal ceerno serembe cheikhu tidiane gollowo kala golle fawa inunɗal ina satti hono ceerno cheikhu tidiane dañano jokkirɗa ana wawi wiyede ene satti taw ne wawi dañade kono hono Cheikh Tidiane dañotako a wawa wadde feere ha daña hono Cheikh Tidiane gandata a dañata hono Cheikh Tidiane hakkude nelaɗo Allah Cheikh Tidiane ko duuɓi ujunere e temedere e capanɗe joyyi ne heewi no foti waliyaɓe Allah lombi hakkude nelaɗo Allah Cheikh Tidiane ne jeeya hen lolluɓe Abdoul Kadir Jeylani en e ko nande mabɓe guila Cheikh Tidiane ari ha hande dañaka mo en usta daraja Cheikh Tidiane kala wali Allah gonɗo ɗo mawɗo joom gueɗal omo woni less Cheikh Tidiane so wona almudo Cheikh Tidiane tan omo yanana Cheikh Tidiane ne jogui ko ala Cheikh Tidiane ko gorko e nder worɓe nde Cheikh Tidiane gayni janggude ko nden o felliti wiide omo yiiloyo gandal eyyi nde o gayni janggude ko nde Cheikh wi ne yiiloyo gandal ko nden o felliti ƴewude gandal gongal e nder becce worɓe kala nde andum mbi worɓe wona no Yaya Kane ni ne waɗi waare mum tan ne ŋeeri no hoore wona noon mo mbi gorko fof tawata ko gorko mo ganduɗa oɗo so yiyama ne ande ko gorko no ɗo ni daara ɗo tan Dakar ndewa ngol ɗo jaaha ɗo halwar ɗo mataw aɗa sey nutal leeli ɗon o ko gorko e nder worɓe jaaha Touba Cheikh Amadou Bamba nan ton ko gorko e nder worɓe jaaha to Kaolack ma Ibrahima Niass nan ton ko gorko e nder worɓe jaaha ha to boyinaji ceero boyinaji jaaha ha Thian kono Sarif Abba en nan toon saɗa lima worɓe ko ɓe limata mbiya ko ɓe goni worɓe jaaha Paté Gallo ceero Mamadou Lamine Ba nan toon leeli yiyanno nelaɗo Allah kono jiiranmami ni ko noon yiranno nelaɗo Allah o hono makko no ɓe mbiyete worɓe e zamanu Cheikh Tidiane worɓe hono ɓen ne gonno ko ɓen o yiiloyi kala mo ari o heɓa ko heɓata ko wiyamo an daɗi kam ɓendu o tawa oɗo wona ceero makko ɓenɗo par ce que nde o arata jomde taw o dañi ko on dañi ko ha paari omo yiilo ko on ala tawa ala nunɗo wiyamo ala mi ala ko joguiɗa ko ɓenna nde o yeehi ha o ñoola par ce que o ronki dañi ceerno o jooɗi o jabri Allah o felliti rewdude Allah ko joguino ko ɗo ceerno mum seere mbo feeñe makko on wiyata nelaɗo Allah kala ɓurɗo sabu ɓurɗo heɓiri timmal koyɗo kema heɓiri Cheikhu Tidiane kala ɓurɗo sabu ɓurɗo heɓiri timmal kala dokke koyma Cheikhu Tidiane nde feeñi o ceerno feññini peewal ronti annabi men ko Cheikhu Tidiane ku gando janguɗo pamɗo gandal ceerno seremɓe Cheikhu Tidiane gollo kala golle fawa e nunɗal ene satti hono ceerno Cheikhu Tidiane ƴeew kala jiɗɗo o ceerno dada e basal annabi defanima Cheikhu Tidiane ñande wulingandi satti pasgol yomin jeye fedde Cheikhu Tidiane ni seydi Cheikh Ahmada Tidiane naati e nder worɓe ene yiilo worɓe ha feeñanimo nelaɗo Allah wimo da kullu cheikhin wa zar fa ana murabbika wa cheikhuka al abar nelaɗo Allah feeñanimo ngas Allah andi no yiri nelaɗo Allah beele kono jiiranmami walla ala kam ala kulli haali o yi nelaɗo Allah wimo ɗaccu kala ceerno nanga ko mi woni ceerno ma nde Cheikhuna Tidiane nde Cheikh Tidiane ngasni ɓurɗo windere o yananama hankadine ko nangue diine Cheikhu Tidiane ƴeew Cheikhuna
Cheikhuna Tidiane nelaɗo wima ɗal kala ceerno ɗal kala wirdu joguiɗa komin woni ceerno ma ɓeydo wodine ya Cheikhuna Tidiane ko Cheikh Tidiane woni debbo lembe lawol rewi Cheikh Tidiane holloyimaɗo annabi tiɗo dine ko Cheikhuna Tidiane woni garduɗo faabo winde o lawƴi ɓerɗe o lambini laabi dine Cheikh Tidiane heyma neɗɗo ɓe payɗa hoorema bakkaɗa heewi dogan maggol daɗa laaba e dine Cheikh Tidiane ya Cheikhuna Tidiane je Cheikhuna Tidiane ɓe silka qur'ana e nder popaali jeegom ette o yuhlani o timmina polle dine Cheikh Tidiane kono noon taare wirdu Tidiane ko newno mayde tattani ɗum woni haala ka wadde Cheikh Tidiane en paami hol gonɗo Cheikh Tidiane en gandat ko gorko dañƴen so wonano yiɗande en keɓata Cheikh Tidiane saabu o wona Sénégal najo no foti waliyaɓe Allah gonnoɗo e Sénégal kono won gueɗal joguiɗen e Cheikh Tidiane dañƴen ɓuural faade Allah e defare nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde nelaɗo Allah jaggimo kala ko jagguno wimo ɗaccu no foti gandal Cheikh wawi ala foof gandal gongal e aduna he jangga he ngal Cheikh Tidiane janggani caggal ko janggaten ko wonko janggi en janggani ɗum en janggata ɗum ha yawmal qiyamati saabu en gandani ɗo heedi foof de Allah ne soome Cheikh Tidiane waliyagal Allah ne soome Cheikh Tidiane ɓurde kala tagore Allah biyetede kay ko waliyu Allah foof Allah ne waɗe makko o itti o joƴƴini nde o ɗaɓɓoyte seerenɓe nde jinnaɓe makko jaltiri aduna subaka goto ɓurutaki subaka goto jinnaɓe makko jalti aduna ko nden o wi alhamdoulillahi rabbil alamina mi dañi no jangguirmi saabu jinnaɓe am ene tedduno e dow am min saabu saaha foof mi yurnotoɓe saaha foof mi dérangeoto e mabɓe sababuni koɓe jinnaɓe koɓe toppiteɓe ñande ɓe jalti aduna nde ko ñande hen o momti gonɗi makko o wi alhamdoulillahi rabbil alamina jinnaɓe am jeehine beelakam min mi dañi no jaarumi ko nden o felliti yiloyade ko wiyete gandal taare wirdu Tidiane ko newno wo mayde satani wallahi taare wirdu Tidiane ko newno mayde satani Cheikh Tidiane taare wirdu Tidiane ko newno wo mayde satani wallahi taare wirdu Tidiane ko newno mayde satani Cheikh Tidiane huditum ahla Tidiane adakum kayda shaytani taare wirdu Tidiane ko newno mayde satani Cheikh Tidiane huditum ala Tidiane adakum kayda shaytani wallahi taare wirdu Tidiane ko newno mayde satani wallahi ko newno mayde satani ko ɗon nelaɗo Allah wi mo nanguɗo o nangi laabi wirdoɓe ha wayno leydi kala waliyo Allah mo yino joom lawol o jaggat omo rewra Allah Allah wimo nelaɗo Allah wimo jagguɗo nelaɗo Allah rokkimo lazim astahfirullah salatul fatihi la ilaha illallah ko ganduɗa sa golli ɗum gotol Allah ne yaafoma o rokkimo hen temedere wimo golla duuɓi Cheikh Tidiane ne golla salatul fatihi salatu mo garɗa ɓuuri kala salatu kala julde nelaɗo Allah mo jiiɗa salatul fatihi ɓuuri wiyama salatul fatihi yabere wotere baraji mum keƴata hakkullede asama allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wa khatim lima sabaqana sirraka bil wala ila siratika al-mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wa khatim lima sabaqana sirraka bil wala ila siratika al-mustaqim wa ala آله قدر مقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر يمدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين woni ko nelaɗo Allah rokki mo yimo golla